Immobilière IMO, votre agence immobilière, vous propose des parcelles à 150 mètres carrés, disponibles avec un emplacement stratégique, calme et déjà valorisé, situé à Bambilor, derrière Cité Comico 5. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 267 03 33. Baba Yacine mbaɗɗa e tampere jam tan jam tan mawɗum ni ino fuutankoɓe mbaɗi wondi mani fotan koye mbaɗi i baba ala neɗɗo yawon haaju muɗum an ne garami nde mi noddanima ne garami nde mi wiyani min mbara mi ara ne garami nde mi tintinanima mi waɗanima message mi waɗanima vocal mi waɗanima Facebook a faami mi waɗanima appel vidéo ɗum noon an holko wondi ma e garalam ɗo e haalanam ɗo no fotan koye mbaɗi han aɗa waɗami penowo mbara wiide fotan ko fof ni mbaɗi tawɓe mi andano han neɗɗo yawon haaju muɗum ba Ha? minen jewtiɗan no heccenki tan téléphone mbimomi ngol babam ari arani e ma kogo am o jippi bébé Aïssa man la ko bébé Aïssa wiyata hunde koye wat ombode a faami dey message uji wajiɓe mbaɗata joni ɗi sa haali tan waɗa supprime yaha haaju muɗum jogo ɗin eyyi neɗɗo yo won accan wonde penowo a faami dey an nder ala ko wonma dani sona fenade an kono baba so tawi mi nani a ari ɗo ngol ɗo lawol a jippakimi a jippima Aissatou em kay ko gotum mbiyami ara mi calmodiren sa yi mi jippahima an mi wawata jippadema i sabu a teddani wona moƴƴo o noon Allah jippini hen mum eyyi ko mbiyannoma ya wannama aɗa salo ko mi dañi ɗum makko ɗo wande nde garanma nden nde mbi somi wima ya wannam soso mbiyata ka ala wima ya wannam brécier guertode brécier ɗe brécier mbiyata ka waɗa o noon watti waɗani nde mi takkos walla mi junkin wonna mi junkin wonna mi takkos wonna mi brécier eyyi ɗum ɗon fof mbaɗa heɓa ɗum e makko ɗo henna an hamburger mi heɓata ɗum e maɗa mawɗo yiɗi ko jaam foppe kerem foofilete momone waari mum ɗum waɗi mi jippade makko ɗo eyyi fof de baba a jippakimi a jippima Aissatou em way tan kono min jippiɗani ha joni wuuri tan soko rufani rufi dey hunde so wuurima tan rufat par ce que ko hewno joni noon tawde ngolo lawol nde garɗa ɗo nde tawɗa ko mbiɗa jogui cuurel gotel e sal joni noon ko cuuɗi tati e sal joguimi mbimi yomi ar mi haalanma ƴetta bagage ma gara jaaden tuwa min tan goto woni toon tuwa baba hay respect ala hay ko bonne dagal ma ngal hay mi jippade mum ƴetan baba ƴetta bagage ma ngara eyyi o to waɗimi ɗo ko triple li a faami wona hay double li ko triple li matla ko koñe koñ cundu ala to place ɗum ɗo en place ficcete fof ko matla waɗa hen waɗa jeganaw tati min tan goto woni hen mi wahliro gauche mi wahliro droite a faami de saaha mi ɓitta mi waɗa gaycerel a faami e nder suudu he Allah mum fewde sa dañi 3 appartement 4 appartement hoɗe majji eyyi yasan min kay mi wima babam hikka ko min o arani machallah noon beltimi hen oɗo welti man so hiiri man ham crevette oui eyyi kala ko jiɗɗa tan baba no wona hay crevette kay sa yiɗi no wona crevette jiɗɗa humtade an gondima ko mi namna hima an ma ɗum ko jaam man kanelaɗem eyyi yaafo joni kam tani ko noon nda kumtare ma kumtare ma so kumtare nde ari ɓeyda hen mimi humaka so mboto humte ya humre baali mon no kubira ɓuuri moɗon mbiya kumta mimi heeɗani noon wona jawdi kumandi joni yomi humte joni yomi humte mi oreya ko ɗum ñagoɗ ɗum dontoɗami moftu wiya tan kumtare ma komi kumaɗo ala a humaka baboyam fotnomo tottuɗan wima hin coɗa sukara warga sukara warga ɗo e galle he eyyi yo naw ballitorɗa tode ɗum ɗo ɓanda ton min mi ñaman ɗo to
baba eyi wadde ya fofto baba ya fofto e wadde baba ah ya Allah fofto hon ɗiɗo dérangement ji hon wattu ɗum e ayni wonta wat ok moƴƴi wonta wat inchallah La ilaha illallah. ala wullu hawtawma ɗo komin nag an kala ko haala tan ko hiddanani men an wonde ko kalmi fof a wallitanimi ko kalmi fof tan mbiya e o totti kam geɗalam o yimmima yam o foyima anni ƴetto ande beltiɗa hen barki Min Allah tata aɗa ko noon. hattin mi armi haalan Allah jarama on jarama min mi yi hajam a yahande e addu 5 000 o ala mi addata an ka tade ko mbinomaɓe bamma téléphone noon Jam. mi mbinomo noon tekkos wonde hoɓɓe noon ko ɓe anda ƴettoɓe haalanma eyi ana waɗmo de holo haala ka gasani taxi yo daro nodda yero jagga koyɗe ɗe nennuma oto e nawa holo papa yahat e daro joni so yaha naw bamma babam nawmo mi nawa holo babam joni aɗano mbatte goɗɗo o naw ɗum on ala probléme goto so yilaade oto ɗum tawi aɗano mbatte ala guidlam joni musalam ala goto fattan kalden pamodiren rawane ko min yontono haɗo mi haalanma joni daro mi yaha mi noddoya babam sa noddi bamma ko mbiyata ɗum a nawa ɗum ala joni wuppidam goto ƴetta goto peccen yiɗi foof ko an nawata joni ano mbatta noddumo min calmodiri min mbeɗa yaha hajam barke Allah mi accatamo ɗo mi addorat sak mo miɗum yasin O yatade, o wiiko yata. yasin wiiko Moƴƴi. o yahat eyyi moƴƴi an o kam jam mbimi yo ar min calmodira an kay naw nawɓe kamɓe ɗiɗo foof Yadi, nam baw mbaɗɗa e tampere jam tan en ɓeyrondiri en mbeɗodiri ke no koreji mbaɗi jam tan no korka ka mawɗo min ma mbara tampani de ala mi tampani jam tan mi tampani baba yasin ari ɗo wi o yiɗma ƴettu o nawma galle mum o jeñi appartement mawɗo fewnima suudu ha feewi jeñi frigo waɗanima hen ñamde ha heewi o wi tawde baba mawɗo boni ɗo an o nawma galle makko wi ko jewta ɗum ko jeewaɗo mbimi ko yomin peccu tawde babam nanɗo galle nanane yajani hoore mum hay goto ala toon te mi fewnanima leeso ma dobulli mi charge nima frigo gueɗe ma ɗe ɓurɗa yidde ɗe saucisson en fromage gruyé en ko jiɗɗa ko tan mi fewni ɗum ha fewi gara keptu hen toon ha korka gasa Yasi, Allah jarama jarama mi nani haala ma kadi labde reedu ma aduna fof no seeɗi ɗum wona wawi Allah koko waɗi min wona hasard nanni kam e oɗo galle wona ñamde kadi nanni kam ɗo aɗa andi ko saabi gargol am ɗo nehde yero nehde yero itti kam Fuuta garmi ɗo ayi puyɗo waɗat saaha mo tolnoɗon a darato ay bonnedagal yero mi wiyani Fuuta mi wiyani Sénégal mi wiyani Afrique bonnedagal yero no wawi dillinde Europe wona to ko ɓiyam o resi kangaɗo noon ñande fof a waɗat vérifié ko ɗum addi kam ɗo kono baba an kam mawɗo yeero kam aduna fof ne andi no wayi wallahi wallahi wona yimɓe fof ne gandi jikku mum hayso wonino ko enen o resanine koye nder men o jeeya goto men fof ne andi jikku mum wallahi mi so tawi haalani no kay wonino han ko ko sagam mawɗo an ka mawɗo eyi yiɗa coow gara jehen Heƴani toppiruɗa histoire. korka ma kadi a sellani goppa o aɗa yiyata ko goppaɗo noon baba sa yi galle yasin hay goto toñatama wallahi hay goto ɓittatama goto habdatama goto yennatama min noon ko haare addi kam ɗum pimmi anniye gila moɗo ummo Fuuta onon mate on nanani haalam yero kam garɗo pour nehde ɗum an yeron jogue ma respect ɗe to balɗe a noddani kam ɗo téléphone wallahi mbaɗa woni Fuuta aɗa kalmo kam joni ɗum ɗon hamande baba yeero an aɗa andi ko mayde ala fof mo woppi yeero sinno toñanno o accana o mbiya eyyi kono ko mayde ala mo woppi mayde noon wallittaki
ay ni mbatton mi jotta ko do ha yero wara ayta tan an kay ndako kanga nyaw njilon don dum kanga kaytaji kanga ay min yasin min ferpelay ma o ayaltina kam hen ala min hakkuna me yero kala noddo kam yo noddam hen bone hon noddam e mi haldane ma etat ala mbaɗo moole Allah ala ko kalɗa mi woni ala caggal an kala ko weli yero no welma mbaɗo moole Allah an noon yasin ayi honnoddite kam e dérangement o ɗiɗo anani caggal an kam ni tan Allah wanma yambar ferpele wona a hoddane yero bom ha hande yero no nodduma no wanma menacé ɗum aɗa wawi ɗum muñde min mi muñata ɗum on nani eyi sa yimi salmini kori ɗi fof eyi kono wa sese kam onon yero jaaki wa min yero jaakani neɗɗo noon ina jibina ko jakni ɗum way neɗɗo kadi ina jaña jignaɓe jagnoɓe ɗum yasin an a haali tan ha goppaɗa pawe ɗiɗo ɓe yasin hoto waɗam ni joni kay aɗa no mbatten joni en mbaɗat tan ko ɓuuri raɓɓidde ko min kam nde wonno Allah ne yiɗimi yasin haali mi haalde bam jaɓandi mi haalde bamma Salima joni ko wiyeteno kay yiɗi toon nula toon yawa ko yetto ala heɗɗo mi haala hoto accidam ɗo doron tumi anda hono yo Putin wallam sabi Allah ene la Donald Trump e Putin hikka ko an Allah fayi ay do rampurante kanko littata histoire o hamo heewa totto Putin Putin salaki ndiga aɗa no hay dara o salaki joni hoto wayrat ala mi wayra ɓawo hoto wayrat ɓawo janggo janggo mami ara kadi so ɓooyima warko nelduma muñ tan min kay taɗa Allah ɓelti kam kadi a dogat o dogi mballe kam lay ey andana so wimo famat o yira haalde ɗum añi hambimami pour yimɓe mbasa nande no nondiren mami ni kono ko a leya finani noon foof noon an sabre boynaji ze quoi wona ka ko boynaji on ɗum Alpha jeeyɗa jeeyaka toon foof andata so jeeyami de boynaji non to hen nabbaji siwol nabbaji jeeyɗa yara mi jeeya nabbaji wudduru jeeyami wudduru le jeeyami eyi haal haaju ma ɗum tagma a wawa famde wudduru ko buddi ko nder ayi wuddurnaji mo famata ala tente Elas Dia en ɓen fof koɓe ngahawuji Mayrem Dia en koɓe jogui kalis kono koɓe ngahawuji oɗo andi ko kalanmami ko eyi a jarama joni ko mbinumami ko wawadi ɗo mbi winamo moodi oto rokkumo oto wulde nanɓe soso pour kejjari mabɓe a tottimo kejjari hanki billahi ne yurmini karaw ɓolo tottumi très bien o ñaami wala o ñamani o geddi o geddi ko waɗata ñamde o karaw ala sukar ala haydara ene wayni taw meeɗi hen haade o ala so fayi kam o wawi medde hen seeɗa kono kañumi karaw tijjani fof on kam omo jogui kalis mum wawi sodde ko ñaami kono Mamoudi kam a tottimo karaw ɓole o ñaami hay karaw a wawata funno wiidemo tan kejjari ala ɗo e galle o a wiyanimo noon no yurminide way fof no yurmini way yurmota ko mawɗo comme jom jam mawɗo mo ganduɗa ko neɗɗo jam ɓeɗo mawɓe ko bandiji mon ɗo mbiyawol ɗum yara ko mamam de Mama Amadou Tidiane sa renaka on wawi gerde ma on hay ala mo añi o yew natti wawde an ko zerta kam ɓeɗe serdetama aɓe serde sukaɓe toko so mbiya ɓe serta ɗum mbiya walluɓe tan ɓe ñaama no yurmini lewru kosko ndu joni gasa kejjari wona ko dépasse hole on dépassement gasi ko dépasse mabɓe walla ko dépasse yara minen fof min pawi koye ma eyyi an somi yaƴnama an kala ko beeleɗa ñaame kalis sam kala ko beeleɗa ñaame gurdamam a faami kono ɓeeɗo mboɗo andi anniye mabɓe wona arde ɗo pour hoorde wonko jinmi wadde te kaɓe ne barami hen ɓe min e mabɓe fotani yara min hay somi ñaamimi harta eyyi mbasa harde eyyi joni ruttu joni an a yiɗa gonga wallahi tehilagal men ngal joni bona non bonata kono sahaji ko ɓe nanggantaɓe ɓen gona yimɓe moƴƴuɓe kono yara ko mama men gana yimɓe moƴƴuɓe kono ɓeeɗo koɓe bandiji
ana fam an holto meeɗa yiide ɓe bandiyagal yero mama Tidiane boyi nangede naato suur hoore mami suurma aɗa andi mboɗa andi deeƴo o jon mon sa suur hoore ma yero mi yima de mi jattot yummade ko sehilam kono mi jattonmo de yumma ko sehilam kono joni mi naate ma sukko joni ya seba dat lamma tiide Kafiñan a wona neɗɗo moƴƴano neɗɗo bonɗo woni an yero min mi faalakama anani min gila kadia addiyam karaw gandumi an hañano an wimo yo addu karaw sos heddo a wiyan ay yero sa ummima dari mi nawtuma lakara hande e heege mo gonnimo korko mo gonnimo mo holluma wona giɗi bonnedagal mo jeytaka mo nga hañanagal diwdata kejjari mbiya kejja tottumen karaw to pawɗa ɗum an bonnedagal ma yero to pawɗa ɗum mbima nango hoore ma koy oɗo mooli Allah min moolake Allah yero hande kam min wawma min wawrima e serdoɓe ma wona gonga min wawma min wawrima e serdoɓe wallahi wona gonga mboɗo mooli feni mboɗo mooli Allah min mi moolake Allah ummo oɗo joofe yam sawruma ndu sa wela mi faw sowru ɗum woɗa lese 2 yero ummo mi nawtuma laaka lese 2 ma aɗani yanani an ka neɗɗo bonɗo way a wona neɗɗo moƴƴo aɗani yana mbiyami waɗa lese 2 lese 2 wona neɗɗo lese 2 ma a wona neɗɗo moƴƴo mbiɗa haalade waɗa lese 2 an sa waɗi lese 2 ka mayo wona an ka 3 pieds sa woppi pied goto o ko wona ka camde zoma fou yero ummo an mata wona gorko min goragam heƴane ma wona gonga barki rasulullah an sa wonno gorko a jibini min goranagam heƴane ma woppu wideme a jibini mbimi sa wonno gorko jibina woppu wideme a jibini guiɗiram ma fof guinni woppu wideme a jibini kan neɗɗo bonɗo an voilà c'est kan neɗɗo diaso c'est ça jidda ko mayde noon jidda ko balde ma min mi itta dumbe mbiye yoro wari neddo taw ko feccene neddo ummo wallahi so mumima comme gaña wallahi kam juɗo gummoɗa yero ummo tinno ummo mi yeyma fittanam troisième pied ma o ummo mi yeyma fittanam ɗum gonɗa ko bondenede an kan holmo jeyata an mi yeyma fittanam yero rasulullah son fimo womre ka camowo fi Allah ne seedi so jettu pose ma min mi ƴettinama ma barki rasulullah mi gañat barki rasulullah wayam heɗa Allah ne seedi son fimo womre ɗo ma yimɓe ɓe nawma bamule ko ɗum yenmi Allah ne seedi bammuɓe funeɓe paɗa wiye bammuɓe yirla wona gonga ana waɗa bisuji joni nawtuma fiyam kam fima ka gañowo de ko ɗum jinmi Allah ne mi warta ɗum woni pigala aɗa fiyele momere beb asama asuwa ana suwa mima ni awawa umma ɗum woni pigal ma ɗum woni pigalam kay woni pigal ma yiyat asuwa ana suwa mima daro ɗum mbiyata an ñakkama ni daro bébé Aïssé armi wari bamma bébé Aïssé ar bamma faddi de darmi adda satalami yippuma ndiyam wona mima mi heƴanema aɗa yeeyam ɗiɗe hoore wona ɗiɗi waɗa wona min mbima min mbami sum fi han jomum heewi ko samde res gos piya mami testan daña caɗeleji addunaji fo arema wona ɗum wona winoma noon to ganduɗa woddok ka gorko a fota toon salamu aleykum mboɗomi ni ar andi luuti jibinte ko caggal bamum yo luuti jibine yeeso bamum wiya ko mbaɗɗa ceerno mawdi ko gaccuɗa ko ha jaltu mbaɗɗa ɗum awa wonde ɓe yeesam mi anda ko mbaɗa comme no bannum Poutine ni min ɓurma wonde Poutine si o laawi temedere ujunere silen ma o ay reedu ma boye wole o jaw
jemmole fuu mbima sippire mbarodi mi sippire ngabu way ko haajuma mi sippire malayka te jii xam ɗo way ya fammi sippire jinne ni tawi ko a balla needi doole mi keƴani ma yaro so tawi ko makkata dépasse ko walla ko kol an yaro hol mer dasmo kol hami ko woni har ba hiya himmo no rondotoɓe sakuji kastore ɗi ko min ayi bandiyagal ma o min ɓurma wonde bande laabi temedere ter modi holko watma ha piiɗamu waɗi kam ko sa waɗi kam ɗum mi fima ha leloɗa ha ko wanma namdoma ha ko wanma ya namdoma so tawi o wima ko merde wima merde way yo fa so tawi o wima ko har ba hiya endo sin mi wima endo sin way fa wuro fami de ramotel pooɗi mbiɗa wima mon an wallahi wonko jeewmi somi jeewano yasin billahi wallahi tawatno ko a muudi leydi boyi yero ka caga hay an ani dey hay an yero an o kam ko wayno pewole ni beño baddore levir ha heewi ni mo hoɗo tan heyanima hole an holle ko ƴamma wi kam ko sa wi kam noon mi fiima an ala mo mi sippirani way ya an anni ala mi ɗiɓani ndeydi an anni yarami ko mbami ko wawa ɗum way yo a haalani ko banggue dépasse mo wattu hokkude gale ma dépasse an ko ka kallam ɗo dépasse an hoorema cagguinɗa mbaɗeɗa mbahal mbaɗeɗa ton an mbaɗeɗa mayonnaise kallam dokkaɗa dépasse an gara kallam dokkaɗa mi soolma mi sooda galle ma wallahi haalani ko mi rokkuma dépasse ha cagguineɗa an an kandu waɗede ton o sa yiɗi dépasse a resayat an kandu sa yiɗi dépasse a resayat bila sa yiɗi dépasse a resayat an ka zéro baluji ma gasi mi resma mi resi debbo ma wallahi haalani gonga min sa resi kam koya min sa ko resi kam koya mbima dépasse mbima sa resi kam koya mi resma sa resi way waccanam koɗo laafa way kono potiyel sukaɓe aɗa wiyami ɗo nangam pele eɓi jeewi kande paɗɗe min ɓurma ha ngeri ley ama tidiane komi gañowomo de wallahi allah no seeri komi gañowomo de allah no seeri somi ala ko kertumi gañanma de sa watte yam poussiére o mi gañma de allah no seeri sa watte yam poussiére mi gañma mbiɗa mbimi sa watte yam poussiére mi ko ni kay an ma rokkire gallam départ Aissata haldu e baye Amadou baye Amadou ko faala ko ɗum wawa won komo faala kam tottude dépense mi defanam humtari e hirande te mi wawa wadde jelji ɗi fi kam par ce que kanko e yeroɓe heɓiɗi probléme rek o faale wadde jelji ɗi to galle maɗo mi wawa ɗum ɗen gacce mi heƴani hen mi heƴani e ɗen gacce de par ce que ɗo ko an ndesa ɗo si ɓe ari ɗo ko korka gaddiɓe ɗo korka gaddiɓe ɓe foti wadde seese ɓe nantodira e jooma galle o ɓe wawa arde e galle janono ha par ɓe yoɓe fusat kasuji fof waɗa radio hegge galle moɗon fof ɓe jaaha ɓe jiiɗi ko ƴettude galle o ɓe pecca ɗum pecce ɗiɗi fof ko baabu saabu yero ko wawi ko moñ ɗum wara malgré ina heewi haala mais ko wawi ko moñ ɗum wara jelu o komo goto mi siwa ɗo deftu hirande walla kumta o wi kam ñamen gaccen jignaɗe ma meeɗa ɗo wa anani hay noon soko yiiɗi fus galle o waɗa mo ɗiɗi defan num waɗa num ala min mi wawamo defan min mi wawa arde galle ma an ka mawnu am mi ara galle ma mi tawa nani toon ɗo no faala am gosi mi ari galle ma kay komi fewnat wona mi yakko ɗo te minen kadi ko gaddi men ɗo juste ko fi lewru korka si gasi rek komin jahoɓe joni noon bayam Amadou haldu e muɗum halnaɗo yo addu jaam jam ɓuuri bone jam ɓuuri bone de an a jagnanimi goto jagnanimi min babiraɓam ɗiɗo ɓe jagni kam mi anda mi diwoto mi anda mi lesoto mi anda hono potmi waddude e mumen kay tottuma ya def enɗam ma defan ɗum ala Aissata mi wawa ay ko ɗum taki min mi jottako to galle ɗo ay min mi immoto rek mi jeehi mi yam lijjantina haajuji an ha kike mi wawa bone jara idodirde bone kewɗon mi wawa ɗum mi wawa bone kewɗo bayam Amadou nani heewi gueɗe ha ɓurti moni heewi gueɗe ha maayi an ara e galle jan no wiya a wonata joomagal ɗum hoto ɗum fayi ala ɗum kay min nanda mi yarani hen ɗe balle kam koko ƴettuɗa jadaki a finata jaaha accidaka mo mumen ɓe gonoɗo heeɓe kaɓa min ɓolo mi wawa ɗumen hakkille te sa ari jagga o mi jagga o madi wona enen foof jibina mi wawa Aissata mi wawa bone baye Amadou nani heewi gueɗe ha maayi mi wawa pro yero gorko ma nani heewi histoire gorko ma à chaque fois il parle de gros mots mi wawa baye Amadou wawa mun
komi woni ha woni kam he min mi yaltata joni hono ba Amadou galle den ko galle ma ba Amadou e bayo monto nden sa pari an lijjantina no galle de wuro ngon ko wuro ma kala ko woni hono ba an gorko ma ko haalodo gros mot à tout temps il parle de gros mots ko kalta ko mi hala hono babam bawo monto nden hono babam mo beso ɗiɗo men mo kala moni suudu moni suudu simi imbe mo joni mom ɗumen tek mi haalda mumen wona totti mi yaɗu men duggan min kay mi defani ala probléme non min kay mi defani an kay an lijjantina do wuro ngo ko wuro ma an lijjantina gorko ma no waajo mo heewi gueɗe ha ma eya ala probléme min galle o ko min resaɗo ko min nahna e galle o ko min raglata ɗum jignaɗo noon haɗɗum puusa ha wonɗo tolnoɗa il faut immo a ça suffit joom gallam ko tampo mbiɗa wi ber fayanne mum yo ber fayanne mum hay sa ɗum defanani min mi defana ɗum